بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان قد أهل بالصيام وأطل مفردا أهلا وخلا. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. رواه مسلم. وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء أي ذلك في سبيل الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. وعن أبي بكرة نفيع بن الحارث الثقفي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله العزيز الغفار، الحمد لله خالق السماوات والأرض، الحمد لله ناصر المؤمنين، الحمد لله مذل الظالمين والمنافقين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، اعلموا أيها الإخوة المسلمون الأعزاء أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله عز وجل وعافانا من الشرك والبدع ما ظهر منها وما بطن، إنه على كل شيء قدير، إنه أرحم الراحمين. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي بتولتني رموين كردا بحديث النبي جميل محمد صلى الله عليه وآله وسلم. النبي جميل ويا حديث والتاهي يقول: ألا وإني أوتيت القرآن ومثله معه. عندي نني فامي التي لو تبتدو بيغونغا فينا كنكو ولا كوتي تراو هاريويغو أوكيام قرآن بيكونندي بقرآن. إذا كان جوني حديث النبي جنجتندو هاكبن فامن دير بمعنى آيات القرآن. إن دونها كتابها باب الإخلاص، باب الهير دينان قو الله شنيدو ديوال. إن دون جنجا قرآن إن تتوى آيات الله شندنبل وندو إخلاص. اللي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، ولا كأمروا بسنانهم بدوامي دوال من بومي ودي هذه ديكو بنجولة بندوك زكرو بأرتر مخلصين له الدين حنفاء بكيردنا الله بنغانا دوال من قام الله سنيدو تن بني من بوهياتا بككلتا شرك نستنر دوال من كان جوني معنا كونغول الله حنفاء بميلي ببأتلا والمشركين بنغرتق الله والمؤمنين كانغول وني دسل النبي جو بدسل إبراهيم وجميع أنبياء الله ورسول الله عليهم الصلاة والسلام. بامن الذي هديكم من أجبنا به ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. درب الإمام النووي رحمه الله من فقهه وعلمه هافمكم ما قد افترى الله بأن الماكم قال الله تنهكمهم وودي سبب أجنجي الله تنهكون يهكموا إننو
بالترجمة ماكو ودني هندي أبو حديثي ميمن يسألنر على ما جي أنيا بكل بي آدم قلتوي أنيا ونتا قلتوي أنيا حقرتو كان جمتمر جنغوغو بدي هو يودني المثال دو كلارني حديثي والأرنول قولوا ما بيتري دفتر ماكو إنما الأعمال بالنيات حديث عمر بن الخطاب عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم والذي أخرجه الإمام البخاري والإمام مسلم رحمة الله عليهما جميعا درابن يوتنو بهذا شرح سيدة أبو هريرة أميوني أبو هريرة عندي أبو النص دو شرح قمتني حديث من بإذن الله اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم زدنا علما اللهم اشرح لنا صدورنا اللهم افتح لنا إنك أنت الفتاح العليم اللهم اجعلني خيرا مما يظنون ولا تؤاخذني بما يقولون واغفر لي ما لا يعلمون درى بأن النبي جمنوي صلى الله عليه وآله وسلم بديك أبو هريرة ننها النبي جو وهي النبي جمنوي إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم رواه مسلم رواه الإمام مسلم درى بحديث اللون والوري رواية جديدة رواية قوتما إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم نقطة بوين رواه مسلم رواية قوت كبو بجنجنور جتا إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولا إلى أموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم التي نفدر يا حديث اللوي النبي جميل وين إن الله لا ينظر أن الله مونجيتون ديوتون فيرما كون كوتن تامو بيتنا ما كواريو غمو كان كوني المألوه المعبود أن الله من أودو تو أودو الله تني دون جيتون وأن غدوي مودون كم أن الله من أولارتا suuraji moɗon ɓalli moɗon yaasi ɓalli moɗon non bo o laarata noone moɗon non bo jawmirawo laarata jawle moɗon amma oɗon laara ila qulubikum ɓerɗe moɗon ha riwaya mbiɗen ila qulubikum wa amalikum oɗon laara ɓerɗe moɗon be kuuɗe moɗon gurtotoɗe ɓaawo to anniya sakkama amma to kuugal man anniya sakkaka ngam Allah sakkaka Allah wala haji kuugal jiyaɗo man o wi taraktuhu wa shirka mi accidamo ɓe shirku mako Allah e jaynitiɗo ha hawtanego ɓe tana muɗum yo kanjum derriraɓe haɗo Allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo o wi en ha aya nder ayaji Qur'an في سورة 7 آية من درابة قال له في السنة ما حديث قال ذي آية من تهوت بحديث يقول له هافمنا إنكو النبي جوية رد قال سنيد أمته القرآن يشرح الحديث والحديث يشرح القرآن قرآن من فيستك ورثة حديث ها وكذا فيره لون حديث بدو فيستك ورثة قرآن التي النبي وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا ande jawle moɗon laataki non bo ɓiɓɓe moɗon ɓe ɗuɗgo ɓiɓɓe man ɓe ɗuɗgo jawle man ɗo ɗum pat ɗum laataki kanjum ɓadinta wona Allah seniɗo ɓadagal ha keɓon Allah jaɓana on Allah seniɗo ɓaditina on Allah senɗo yerdo on o laara on giɗɗe ɗe o yiɗi giɗɗe ɗe largo mumini en faame ko ɓadinta wona Allah kam illa man amana wa amila salihan sey on nuɗɗinɗo o huwi kuuɗe laaɓɗe o sakki imanaku nder ɓernde anni e sayiɗo ngam Allah ɓaawo man bo huwi kuuɗe laaɓɗe kanjum woni inna alladina amanu wa amilu salihat derraɓe modiɓɓe men mbiya sharhugo hadise o lo al imamu ibnu hajar ɓe tana maɓɓe بإمام ابن عثيمين وغيرهم بشرح بحديث جرو بي الله لارتا بلي مودن balli meɗen ɗo derraɓe en ɗo sendito ha balli meɗen geɓe woodi mo ɓanndu muɗum ɗo sewi woodi mo ɓanndu mum ɗon loori woodi mo ɓanndu mum ɗo juuti woodi mo ɓanndu muɗum ɗo ɗon mari jamu woodi mo ɓanndu muɗum wala jamu ɓalli yimɓe ɗo qualité yimɓe nandayi dagam koye yimɓe daga giɗɗe yimɓe dagam noppi yimɓe dagam deeɗi yimɓe dagam kosɗe yimɓe ɗum pat ɗum feere Allah tagi yimɓe majum man kanjum derraɓe kala suuraji daranan ɗi noone moɗon ha ɓalli moɗon kam pat kanji kam na dow man Allah jabrata dewal Allah wiyata oɗo ɗo o lorɗo mi jaɓanamo dewal oɗo ɗo o loray mi jaɓantamo dewal
walla bo oɗo juɗɗo mi jabanan mo dewal oɗo dammuɗon jaɓantamo dewal Allah ɓilay mbar jaari dewe ha noone ɓalli ɓiɓɓe adama en idan ɗume woni haqiqa ɓi adama ɗo wara ragare hadisewol man wala ila suwarikum non bo Allah larata suraji moɗon noone moɗon ɓalli goɗɗi feere laatoto ɓaleji ɓalli goɗɗi feere daneji ɓalli goɗɗi feere bo laatoto ooli ɓalli man ɗi laatake ɗi qualité ɗi couleur Allah tendoyi fi ayi suratin ma sha'a rakkabak en nannoɓe tafsir surat al infitar Allah tendo o waɗi ɓiɓɓe adama en ɓe pat maɓɓe suraji feere feere ɓaawo man bo derraɓe o ittitini yimɓe waɗi yimɓe leƴƴi feere feere kadi bo to a laari goɗɗo ɗo mbiya oɗo kam o goɗɗo leñol kaza yani leñol ha yimɓe man ɓe ndaytinirta woodi ko ɗum accata batte ha suraji maɓɓe ɓe ha systéme wolwugo maɓɓe ɓe ɗemgal maɓɓe ha ɗon mbiya adama to wolwi bolire foti e mbiya ɓe paaman kanko ɗo ni sura mako woni ni leñol mako woni Allah tendo wi leƴƴi mon bo Allah wi larataɗi noon kanji kam na dow leƴƴi Allah wiyata leñol wanciwol margol lamɓe mawɓe ma kamɓe Allah jaɓana ɓe fuuɗe Allah hokka ɓe hayruji leñol ngol wala tedduɓe ha muɗum ma Allah tendo jaɓanta ɗum walla leñol margol jawmu jawle en Allah tendo hokka ɓe Allah wi kuuje ɗo kam pat hiya mazahira kharijiya ɗum pat man ɗum suraji ɗum pat man ɗum noone mbangata ha ɓanndu ɓi adama gonɗu yasiru man bo wala goto nder men yeewi Allah min kam tagan waɗa mi ɓaleejo ha marwa bo guinmi dañayam woodi mbiɗo ɗum na kuuje man laysa lana ikhtiyar en ngala subgo ha masalaji banni Allah ceniɗo on waɗata sankita ɓiɓɓe adama en o wi inna halaknakum min zakarin wa untha wa jaalnakum shuuban wa qabaila li taarafu idan kuuje gonɗe ha yaasi ɗe an a wala subgo ha majum innama Allah ceniɗo takɗo ɗo kanko on tagi ɓiɓɓe adama en waɗi yimɓe suraji no yiɗi o waɗi ɓiɓɓe adama en balli maɓɓe bo no yiɗi ɓeeɗo ngoodi balli ɓeeɗo sewɓe ɓeeɗo fota darnde en ɓeeɗo rammuɓe ɓeeɗo juɗɓe ɓeeɗo ha wuro ngo idan Allah ceniɗo on waɗi kuuje man o tagi o senditi en liyabluwakum fima atakum gama o jarribo en han o waɗi en majum man o laara en jaɓan ko Allah hokki en man gerdoɗen wa an tumina bilqadari hayrihi wa sharrihi non bo Allah tendo tedduɗo ɓaŋiɗo o laara en muñanna en muñata kanjum derraɓe annabijo meɗen o riiwi kala ko laarani suuraji ɓi adamajo daranan ɗi ɓanndu maako ngal jiya lorgo ɓe sewgo walla juɗgo ɓe rammugo walla bo yamɗugo ɓe ñawgo walla bo hargo ɓe soyde hargo walla bo couleur mako o boɗejo o danejo o ɓalejo Allah ceniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo derraɓe o laarata kuuje ɗo na dow man Allah cenɗo battiɗinirta mbar jaari ko kuwete ha kuuɗe idan ɗume Allah ceniɗo laarata walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum Allah cenɗo ɗon laara ɗerɗe moɗon ngam ɓernde kayre nden umrata terɗe ndewa Allah ceniɗo to ɓernde huway jungo wawata huugo to ɓernde huway yitere wawata huugo to ɓernde huway ɗemgal wawata dimbago to ɓernde huway kosngal ɓi adama wawata yaago ha nokkure nde mariage kala kuugal ngal ɓi adama waɗata pat woodi nufa e ɓi adama nufi arti huwi ɓe ɓernde muɗum hidde ko terɗe luttuɗe jaabo dalila man annabijo men tabitinin ha hadisewol cahigol en ɗon janngawol en ɗo andigol ngol lollugol ngol cahigol imamu nawawi waddingol ha arba'ina annawawiya annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa sallam wi ala inna fil jasadi mudga ande nane pinte paame nder ɓalli moɗon ɗo tayre ɗon tayre hoore ha nder ɓanndu fuu tayre man nde hoore annabijo wi ida saluhat to tayre man nde laaɓi saluha aljasadu kullu luttuɗum terɗe kam pat terɗe luttuɗe kam e pat maji ɗe tokkoto tayre majum man wa ida fasadat to tayre majum man nde wonnake nde nasti lawol bononda nde nasti lawol nufayeji kalluɗi bo fasada aljasadu kulluhu terɗe gonɗe ha ɓanndu mako luttuɗum man pat dagam gite dagam ɗemgal dagam nofuru mako dagam jungo mako daga reedu mako daga suuno mako daga kosɗe mako ɗum man bo pat derraɓe ɗum dillagal lawol wal iyadu billah alladi yusilu ila nari jahannam kanjum haɗo modiɓɓe men mbi hani pinten paamen ɓi adama Allah yimo wa fi anfusikum afala tubsirun darele nafsuji moɗon ɗo durseno Allah tagri on ɗo on keɓan ɗum ɓesda on imanaku to
من درس مودي بوجه من مولوي وهو إمام ابن قيم الجوزية رحمه الله من علماء السلف الصالح من علماء أهل السنة والجماعة حتى بدأها زمن وجمعته كان كبه موجب بماكو بيتيرو الإمام ابن تيمية رحمهم الله عز وجل موجب ثلاثي به دفت مكسيدي النفع بآدمين بدون جنگره بدون فام ديدي فام بدون فامري فام بيامن بو نهوا مكه إنما هو فام سلفنا الصالح من التابعين وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دراب دفت مكبرو ثم دفت التلم دي فكرا بدون تكبيره بدون دفت ابن تيمية بدون دفت ابن قيم الجوزية دفت إمام أحمد بن حنبل دفت الإمام الذهبي دفت الإمام النووي ننبو بربتا دفت الإمام ابن عبد البر من المالكيين ننبو دفتره بيتيد الإمام ابن أبي زيد القيرواني من علماء المالكية في تونس ننبو دراب الأئمة ونبها زمن من جسره بنمت الإمام الألباني والإمام ابن باز والإمام ابن عثيمين بعلماء الشام وعلماء مصر ونبدو طريقة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دراب ولا مهندس بو موتي بميرن بي تها فاما يمبي بدأ أفامرن بقال وينغو موتي بي يمبي بدأ فت كوتي دو وينغو إمام ابن تيمية بإمام ابن قيم الجوزية بل يتكي هانوكو جغو دقام بكالن يمبي ما بجنغو قدفت إمام ابن تيمية بكالن يمبي ما بجنغو قدفت إمام ابن قيم الجوزية هاوازو جماع بوانا نتائن دي إمام ابن القيم حتى يلج الجمل في سم الخياط أنا نتائن دي إمام ابن تيمية أنا نتائن دي هؤلاء العلماء الأجلاء علماء السلف الصالح دراب بمن كبتر دا سند تتاكله علماء السنة بعلماء البدع إن الطرق التي نثبتين قال الله والسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم التي ندعينا لا ببدعة إمام ابن القيم وين دراب أندي فامي وين بندو بي آدم رد سند توكبريدي بي آدم ها دنيا وواتا أورا بلا لامدو بأرديدو be wazirien be tokkiɓe be sojen sina ɗon fan ngendam man watta alqawiyu sayakulu daif marɗo sembe tilfinan mo wala to kiita wala ardiɗo wala administration wala ngendam waɗata allah tendo haɗi ɗum la yasluhu nnasu fawda la surata lahum ngendam ɓiɓɓe adama neɓata ɓoco ɓe désordre noon ɓe ngala ardiɗo komoye fo wiyana en ɗo pamri min komoye fuu ɗo ardi waɗata ko ardiɗo kam goto noon ɓawa man bo o mara tokkotoɓe mo ɗowanomo gam o ɗowanaki allah seniɗo tedduɗo ɓaŋiɗo la yasluhu nnasu fawda la surata lahum wala surata lahum ida juhaluhum saadu non bo laawo maɓɓe tiɗata non bo ardangal maɓɓe tiɗata ida juhaluhum to jahili en maɓɓe ɓe ardake wonnoɓe toñotoɓe daytotoɓe laawol adilare kanjum modiɓɓe men mbi to ardake ɓiɓɓe adama en ha jiha dina allah seniɗo ha jiha fitago yimɓe ha jiha wiigo yimɓe ɗo boɗɗum gaɗe ɗo kalluɗum ta gaɗe goɗɗo jahilijo mo janggay ko o wi o tiɗanan jawmirawo hani julɓe kawta ta o irin yimɓe banni gam ɗum yimɓe wonnanɓe dina jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo e mbiya ɓe jangge ɓe janggata sey gal lawol yilaru ɓe mari haaje waliyadu billah wala juhala wala surata lahum ida juhaluhum sadu non derraɓe o wi en ɓandu ɓi adama o ba duña yimɓe heɓata yasina ɓe laamiɗo ardiɗo ɓe ardiɗo président jo ɓe rais jo ɓe tokkotoɓe ba sare bo ardiɗo wona ɓawa man bo tokkiɓe mo gona ha babal kuugal bo ardiɗo wona directeur wona tokkiɓe mo gona sina ɗon pat kuugal man ngal maran désordre ngal yata banni allah mahi duña hidde ko gaɗen ɗum ɗo enen malmal en ɗon mari laamu ha ɓandu meɗen malmal ɓandu men man ma royaume ɗon ha ɓandu meɗen idan hani kakkilanen laamuji ha ɓalli men ɗo ɓe man keɓreten ɗowanoɗen lamɓe wonɓe ha dow duña ngaɓena jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo o wi derraɓe alqalbu fi l insani bi manzilati l malik ha ngendam ɓiɓɓe adama ɓernde wonde ha ɓi adama ɗo kayre ɗo nde ɗon bana lamɗo ɓernde ɗo ɗum lamɗo ha terɗe luttuɗe bo wi bi manzilati junudihi wa wusaraihi lamɗo ɓe wasiri en muɗum lamɗo ɓe sojo en muɗum o wi to ɓernde nde nde laaɓi nde umra soje en nde umra ɓeɗo kuugal bongal kuugal yaha to ɓernde man nde laaɓay terɗe man ɗe kuwata kuuɗe boɗɗe ko terɗe man ɗe ɓornake lumce laɓɗe terɗe man ɗe ɗon jalbita terɗe man ɗe ñaami ɗe kaari fuuɗe nafata allah tenɗo limada kullama nadijat juluduhum
بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب كنجم درابي هادو دكم تو برنde do de latake kayroni lamdo abi adama kam hani bi adama burnal wakkati mako pat je habgo be bernde mako ha wo'ina anniya mako ngam Allah ha o nufu Allah tendo fere mudum ha dewal o haba be waswasuji derabe ko goddo nufi ngam Allah huwata bo shedan ka accatamo to goddo habbiri do jula ngam Allah o nufi nder julde man ton waswasu waran nastina riya to waswasu wari nastina riya do ko annabi doriya do kaba beriya to awadai ne Allah tendo winda sa do mala yo kanjum derrabe muqtada bi adama je tolata ke waswasu ji don garana modo bawi go wodi imana ko ngam don mari imana ko do ba be bernde do dalla man shedanu ji man shedata do kabda en tabtamo amma garan do riya kam shedanu ji man ma badata ko mo ngam julde man ma kan go gam walande non dewe luttude bo derrabe yo kanjum hado bi adama johani o labbina bernde man hani o wo'ina bernde man ngam terde luttude kam pat dum bernde man de do wanto annabi jowi o laran kuude mon bo demgal am wolwi dum kuugal man amma kadi teman wolwugo tinde am sujidi kosngal am yehi jungo am memi gite am daari noppi am nani do bo pat kuude de kuwanmi terde am gurtina kuude man accu bernde kam kuugal mum na wolwugo bernde kam nufago tan kuugal mudum amma terde luttude feere yaha feere mema feere nana feere wolwa do senditi banni feere numa do terde luttude do kuwadum amma bernde kam kuugal mudum nufago anninago hugo kuugal umra terde luttude annabi jomen wi kuude gurtotode ɓaawo bernde huwi laaɓi ɗo kanji Allah larata bernde ɓi adama lamɗe ngam Allah huwi dewal o daytake riya o itti kala guruji gondi ha ɓandu mako layaji gondi ha ɓandu mako yimɓeɓe o toroto o faaboto photoji o ɓilata suudu mako photoji o ɓilata dow moto photoji dow mota tasbiriji ɓe kuwanimo o ɓilandiyaɗi kisnamo kuuje o wasa uwa nder suudu mako kuuje ɗo to ɗe ittaki kam pat la faidata lissalati hayati l'insan derraɓe wala faida julgo ha ngendam ɓi adama wala faida suumaya ngendam ɓi adama wala faida senwe ha ngendam ɓi adama hada ma nadinullah azza wa jalla be ɗo dede ko a imma en meɗen bindi koɓe faami fi hadisi rasulillah annabijo men yi goɗɗo ɗon no waɗi jamdi a jungo muɗum fi hadisi imran ibne husayn annabijo yimo ɗo bo ɗume annabijo laari jamdi o ɗo waɗi yimɓe bo pat gaɗaki ko waɗi jotta derraɓe gaɗanɗo layaru ɗo suuɗa layaru mako gaɗanɗo layaru ɗo heddina layaru be ɓandu o watta layaru banni noon dow lumce kam oɗo laara to waɗi dow lumce ɗo ndu nafata so waɗa ndu dow ɓandu ndu hedda ɓe ɓandu maako innama ɓe ɗo ndu ɓuran margo fa'ida maru ɗo heɓan ɓuran dininta layaru wonan ndu dow lumce walla dow hunde wonde heedande hakkude ɓandu ɓi adama basratu be ko nufoto ha o wakkalnoro dow Allah tenɗo o waɗa sabab nga Allah tenɗo waɗay yo kanjum annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o holli en hadise ol ngollo kuuɗe gurtotoɗe ɗo hani ɗe laato ɗe ɗon gurto ɓaawo to a filtiri ɓaawo a seɗi ɓaawo a wurtini kala ko wonnata anniya kam pat luttuɗum man ɗume luttuɗum kam laaɓɗum kanjum Allah jaɓa kuugal gurtotogal kanjum derraɓe annabijo men Muhammad sallallahu sallam o wi sahabojo Imran ibn Husayn wi nde o laari kono ɗo waɗi kuugel man ha jungo man o wimo ko wanuma hunde nde o wi ɗum hunde ɓe dokkiyam nde ñaw juppingo wahan minal wahina ñaw man ɗo juppinanmi amma to mi waɗake ngel fuu ñaw man hoytan yo derraɓe hoygo jamdi walla hoygo laral walla hoygo kuuje ɓila ɗo hunde man Allah waɗay goɗɗo ñawnorode ha asbabji Allah waɗay ɗum annabijo bo ñawdoraki be kuuje man annabijo noon ñawdore be kuuje man ɗo ƴamatamo ɗamol je annabijo ƴamimo ɗo de kayefi annabijo a faama jotta kam ngam ɗume o waɗi o wi ko waniyam ɗo ñaw man woni ha ɓandu am fanna to jamdi man ndiɗona jungo am ɗo ɓaye mbiyata garsa e dokka goɗɗo jamdi walla e dokka goɗɗo garawol ɓila jungo e mbiyamo to o ɗorima garsa man hoytan يا مشايخ بدل ما أجنغ الآية الكرسي أجنغ سورة الفاتحة أجنغ المعوذتين ومستد إليه كتبت النبي جو كاي كوجن كفت واتاني هو توبيلا النبي جو يقول من درا بيقول من بو لاري النبي جو در النبي جو كصحابه جو ولار النبي جو نوتيني wadi hunde eren o do tambo nde wonde no ngam ɓurnal futto goɗɗo waɗi hunde maslaha ɗon ɗo goɗɗo tammoto nde wonde jotta bo kuuje ɓuude en kuwata ɗo pat goɗɗo wiya fa'ida so ɗo windane ɗum aɗe ɗo winda fayde ani ngam ɗum ngam maslaha ɗo wurto ha toon
nami laari mi yamɗiti nami laari mi riski nami laari mi waɗini nami laari mi heɓini yo maslaha ɗo maɓɓan ɓi adama o hattito ƴama kiita Allah kam boɗɗum na wonay ɓernde ma ko wiyamoyo nde ɗum nafima kam Allah bo Allah on waɗanima to ɗum woɗayna Allah jabantako ma haɗo no huuda ɓe wasawis cheytan yo kanjum annabijo wi goɗɗo man ittu hunde man inzaha annabijo arti umri tawa inzaha ɗo hunde man sakkin ɓawo ɗof sakkin ɗo annabijo sa sallam wimo to hunde nde seede nde ɗona jungo ma amayi ma aflahta abadan atinata ko a foren atinata ko bo alatata ko ulaika humul muflihun bo ɗume ɓe gaɗi yuminuna bilgaybi yuqimuna as-salat tuna az-zaka anfaqu mimma razaqahumullah ɓe juuli ɓe cuumake ɓe nokki zakka annabijo wi to hunde nde nde seeday ɗo ngam junubol man yaha ñaama kuuɗe maɗo pat yoɗo derraɓe kuuɗe gurtotoɗe hani ɓi adama ayna ɗe boɗɗum kuuɗe man ɗo hani ɗe laato wala shirku joli ha ɓernde ɓi adama wala yidgo ha ɓe mbiya ɓernde ɓi adama yo kanjum derraɓe modibbojo men biyeteɗo al-imam ibnu Uthaymin o wi rubba rajulani a tawan worɓe ɗiɗo ɓeɗon dari juuɗe maɓɓe ɗo keddi kosɗe maɓɓe ɗon memmemtira o wi bayna qalbayhima kama bayna almashriqi walmaghrib hakkude ɓerɗe maɓɓe ba hakkude fuɗirde ɓe mutirde ngam ɗume oɗo ɗon juula oɗon nufi julde maako ngam Allah o waɗay riya wala layaru bone a jungo maako wala walwel bo rewata wala buudel bo yata ngam to yeha buudel ni annabijo julde ma balle 50 ɗo ka gonɗinayɓe to a gonɗini bo a hufri ɓe ko jippina to annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam annabi sa sallam wi oɗo ɗo juula ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo keddi kam kuuɗe maɓɓe bo goyta Allahu akbar ɓe gaɗa Allahu akbar o nanga jungo o janga lamdu sami Allahu liman hamida sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal rabbana ɓe cuji ɗaɓo banni a julde timma amma o Allah jabana ɗum o bo Allah yangitira ɗum julde man o wi kugal kana huwi amalukum kam na waɗi jungo huwi ɗemgal huwi tiinde huwi wala ko huwayi amma ɓernde Allah senɗo laarata hidde ko kugal man waɗa Allahu akbar ɗume ɓernde arti waɗi ɗume ɓernde arti nufi e no ɓernde ɓi adama woni bo ha wakkalnago dow Allah joggitirgo Allah senɗo cuktago dow Allah senɗo moltago jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo yo kanjum derraɓe kala julɗo paɗoɗo ɗaɓɓitere o hakkilana haala tawhid boɗɗum o janga tawhid o janga shirku o ƴama kuuje man boɗɗum ngam heɓa o faama o dadna kuuɗe maako ta o laato ba juulanɓe ɗiɗo hedduɓe ɓe juuli ɓe pat kuuɗe maɓɓe gooto ɓe ngaɗi kam amma Allah senɗo jabana o Allah senɗo yankita o alhaali ko o juuli yande dargal to yottake ɓe gurtini yangada yeeso ma ko wiyana o kuuɗo Allah senɗo wiya amilatun nasiba tasla naran hamiya a kuuɗo kam amma kuugal man ngal nafayma yo derraɓe ɗo مسائل جدارنا حديث أبي هريرة عبد الرحمن ابن صخر رضي الله عنه وصلى الله على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم حديث الجوكو الدرابي قال الإمام النووي رحمه الله وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه أو يحدث نقول جبا ما صاحب النبي بيتيرو أبو موسى بابا موسى دردت ما كرو موسى بلن شوما بابا موسى نو عندما كو غونغاري عبد الله بن قيس عبد الله بي بابا ما كو بو مودوم قيس عبد الله بن قيس لنيول ماكو بو دومي درابه لنيول ماكو بو لاتا كو ويين الاشعري در لنيول بيتيغول بنو الاشعر اذا عبد الله ابن قيس kanko man o laatake o gooto nder sahaabo en annabi jomen Muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam leñol maako bo inde maagol ashar bo ɗon linciɗo derraɓe ha goɗɗo biyeteɗo Ya'rub ibnu Qahtan nder araɓɓen lesdi Yaman ɓe ɓe mbiyata araɓɓen fombina en asli araɓɓen kamɓe ngoni al-arabul asliya al-arabul asila araɓɓen asli en laatiɓe taniraɓe biyeteɗo Ya'rub ibnu Qahtan yo kanko man ɗo leñol maako ɗo huuca ha ɓeɗo majum man إذن عبد الله ابن قيس كانكم من أولاتك يوغوتو نرصاب من النبي جمين محمد صلى الله عليه وسلم عنده نفس إسلام بودرابه عبد الله ابن قيس ونفس إسلام ووريها النبي جمين بوريها رواية التاريخ أمي دقلس دي يمن
ويا مكة وتبي النبي جميل ونفس إسلام باو من ودي هجرة دقا مكة وجل لسدي حبشة من وقت من دم شورتاك ومكة وقت من النبي جميل ما بيرب إلا نمو إنه أمير دقا ياسي واركم ون بندر مكة الدنيا بندر مكة من ما بشهده برطر دومين بنانغ دومين بكفة دومين بندسة دومين ولا كم غنتا بتاو بياسيلوجي بتاو بياسوجي إذن أورو كم أمير دقا أشعر دقا لسدي يمن أولو ديوناني الدين لابك وانجي ها مكة ووري أو ترفع وتوى النبي جميل وجمع النبي جمن ديو جامي وفامي الدين من بو در رابي ونفس الدين ما جمن كان جمع الدين الذي حبشا باو من در رابي وريا رواية جغت بو أبو موسى رو وريا النبي جو يند النبي جو مقت الذي يمن دين من وريا رسول الله صلى الله عليه وسلم كان كمان يوتي بيوري ما كوا حديث جغت فيري وي ملاتك يغوت ندريم بوئي بكومي جديدي kombe jibe ummide daga lesdi habasha ngam yaman dayaki be ethiopie o winde be ngari babal fomo ngo abe mbao kombe jibe joba tede do be tawi najashi lamdo najashi musabo en janu nguri amudum dube duddi jamum de annabi jomeden mabbiti khaybar be ngidi be kuuta be tawa annabi jomen ha madina halon lamdo man soji yobani be sede kombe walman abu musa al-ashari bo o ummi daga lesdi yaman o idi saytago o wara kanko bo ha madina sahaben annabi jo man bimo annabi jo na makka woni annabi jo madina woni haɗon deraɓe kanko bo wi oɗon no ɓe yimɓe capanɗe jobe gelle nder yimɓe yaman ɓe ɗon dilla ha rasulullah sallllahu alayhi wa sallam o wi oɗon no wondi ɓe derɗi koyen tato bo goto biyeteɗo abou rehem goto bo biyeteɗo abou amir ɓe kanko man bo derraɓe abou moussa al-ashari o wi wa nahnu thalathatu ihwa fami gota kamɓe thalathu ihwa luttuɓe bo famiji feere ha lesdi yaman man de ɓe jippi ɓe jotti madina derraɓe kamɓe ɓe jafar ibnu abi talib annabijo seyi ɓe wargo maɓɓe annabijo men wi ma adri bi ayihima ana usarru bi fathi khaybar am bi qudumi jafar mi anda ɓe ɗume sewtomi ɓe allah fondiyam mi maɓɓiti khaybar na walla ɓe jafar warti ummake ɓe julɓe ɗuɓɓe jamum ɓe ummake daga lesdi yaman nder maɓɓe bo abou moussa al-ashari derraɓe abou moussa o laatake o imamjo mawɗo modiɓɓe men mbi al imamu al-kabir al-faqihu al-mujtahid قال الإمام الذهبي كان صواما قواما عابدا زاهدا عالما ربانيا كثير العلم والعمل ننبوبي نستغو جوغو لا مسنجيمو لم تغيره الولاية يا مولاتي لو غوفرنر غوريتاتي بأفكتمو هذا بأفكتمو جيري جولة دوت جامو باو رسول الله صلى الله عليه وسلم لم تغيره الإمارة لا من بو ويلتيمو وما اغتر وما غرته الدنيا دنيا من بو استيمو ونسق الله الحرام لأنه كان صاحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم درب أبو موسى الأشعري ولا تكن دريمبه جنگن بقرانا النبيجو نريمبه فئن بقرانها النبيجو دفو ماري وجنگي وهوني أمام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورون دريمبه جنگن بقران تلاوة بودكا ولا جانين النبي جماعة يوم وقت فير جنگلها مننا تورج جنگارو درابه يمبه كلو جنگير دماغو النبي جلاتك رنو مانتمو تورج جنگا درابه ولاتك من المقرئين نر جنگينو بأصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم باو من بو درابه وفي لنا كين حديث جي تيمت اتدي بچپن دي جيغو مسند إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد نقرتنا ما في البخاري ومسلم قد بو في المسانيد وفي السنن دي نن بو درابه النبي جميل تراني مو دعاء خير يا مشايخ النبي جو يدينو مو غامدوم goddo garanno do defandal janga dum goddo bo tiddo pamdo qur'an النبي جو ان الله يرفع بهذا الكتاب اقوام خيركم من تعلم القرآن وعلمه ولا تكنريم فم القرآن درابه صاحب النبي جو yimbe je go don no kito annabi jo don be do jama be fito adina be fito annabi jo geto non ke fam go mabbe qur'an be dursu go mabbe rasulullah sallallahu alaihi wasallam olimtiner mabbe umar wa ali wa abu musa al-ashari radiyallahu anhu darabe annabi sallallahu alaihi wasallam allahumma ighfir li abdullah ibn qais dhanba حديث في البخاري ومسلم اللهم اغفر لعبد الله بن قيس ذنبه اللهم يافن عبد الله بن قيس ذنوبات مدم وادخله يوم القيامة مدخلا كريما ودرنج الدرك ابو يا الله نسل مو الجنة هذا دعاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأبي موسى الأشعري وهو من أهل الجنة بدعاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم درب أبو موسى
o yeni a Kufa ngam o laatake o gouverneur a Kufa nde julɓe maɓɓiti Irak ɗo ɓe ngaɗi département ji ɗiɗi Kufa ɓe Basra ɗo daga zaman Umar ɓe ñiɗi gure man inde maje bo Kufa daga zaman Umar inde wuro man Basra daga zaman Umar seedaya zaman men ɗo bo inde gure man Kufa ɓe Basra noon yo daga zaman man nde ɓe maɓɓiti wuro man fenan maɓɓitirgo ɗo mo Umar yerɓi laato ardiɗo ha wuro man gouverneur ɗo Abou Moussa al-Ashari Abou Moussa al-Ashari jooɗi duuɓi derraɓe ha babal man duuɓi nayi o jooɗi o gouverneur Umar waɗi ɗerewol ngam Umar derraɓe kanko arti waddugo nizam affectation ha dow duniya pat wala artuɗomo kala ummatoje garre ɓawa mako mbaɗa ha mako ko yiɗi samman wa ila yawm al qiyama Umar windi ɗerewol o wi kala goɗɗo mo nommi préfet walla sous préfet walla gouverneur nder sahabo en annabijo ɗo fuu kala mo mbimi huwa kuugal kasawal pat ɓe nder tabinen ɗo duuɓi ɗiɗi ɓe affecta mo dilla wuro feere ko huwoya illa Aba Moussa fa qarrihu 4 sanawat sina Aba Moussa ka o jooɗo ha o woni ɗo duuɓi nayyi ɓawo duuɓi nayyi o egga o huuta babal feere nde o jooɗi duuɓi nayyi o timmi Umar waɗi ɗerewol affectation o huuti ilal Basra o jooɗi Basra bo duuɓi nayyi ɓawo man derraɓe ha zaman Ousmane o lori ilal Kufa ha zaman Ali bo kana Abou Moussa al-Ashari bil Kufa o laatake ha Kufa man derraɓe o laatake bo min kibari ashabi rasulillah ha andal kiita andugo no hiitorto yimɓe o laatiɗo magistrat jo mawɗo jamum andoraɗo kiita oɗon no hiito fi zamani annabijo ɗon no ɗaɓɓitiraɓe ɓe kiito yeeso annabijo ha annabijo meɗen ekkitinaɓe fiɗɗitinaɓe ha koɓe andi ha koɓe anda bo annabijo ha koɓe goofi bo annabijo wo'itinana ɓe derraɓe ɗo Abou Moussa al-Ashari en nanɓe bo imamu Zahabi wi kana sawaman o suumoto farulla ɓe nafilaje qawwaman o ummoto jemma abidan o dewowo Allah zahidan o fiitinoɗo duña daroɗen ha zahidan en nani o gouverneur préfet o piitinoɗo duña bo no manaman woni ha mashayikh hawtugo duña be alakhira ɗum wala bas en mbiyata goɗɗo accu kuugal ma an kan wurta fi sabilillah kono ɗo huwa kuugal noon ɓe mbiyamo accu kuugal maji walla o acca kuugal man tak noon oɗo janngina o wurto janggingo ɓe gomnoɗamo wala bal feere o acca o fuɗa tokka ko yimɓe yiilotoɓe ɗo yiya ɓe ɗon mbinda absent janngo absent ɓe gurtinamo kuugal man to wurtoyngal o wiya o suɓi alahira o acci duña o ɓurana Abou Moussa al-Ashari ya mashayikh أين هذا من أبي موسى الأشعري الذين فهموا طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم جنجن تيدن غرتن ان غوفرنر غرتن ان بريفين غرتن ان هيتوبه غرتن ان موبن دكتورن دو دين الاسلام ينيدوم نون عمر بن الخطاب الكونو نا يمبه بيا يمبه دو من فيتينيبه من غدا دنيا من ديلي من استديون بي دنيا من استندلو دون ديلي على اخرنا اين تذهبون انتم لا تزالون في الدنيا اصحاب رسول الله صلى الله عليه واله وسلم بفامي دينارو بتوكك النبي جو بنجتك النبي jo ɓe jaɓi posteji ɗo en nani o mbi jabgo laamu waylitaymo o seede oɗo dow laamu man idan o jooɗi duuɓi nayi o gouverneur ha lesdi Kuufa o lori o jooɗi ha Basra duuɓi ɓaawo may ko Ousmane lornimo ha Kuufa ɗume o huwanno kugal bureau huwata o ñalla huugo siññugo ɗereji hiitaago hakkunde ɓiɓɓe adama en o waala julgo o yaha julurde o ardo yimɓe o janngina yimɓe banni o laati huwan derraɓe huwango duña sirtindirta ɓe mallumku huwango duña firtinirta ɓe wasingo huwango duña firtinirta ɓe modibbaku non ɗum andora ha zamanuji rasulullah sallllahu alayhi wa sallam amma ɓe wonnago diina ɓe durgo zamanu jokkiɗen yimɓe mbi ko moye jangirde muɗum ñamnayi ɗum ani jooɗo ha saare ñamdu wara tawa ɗum walla fiira dow tabi dilla babal feere walla ñamdu wara tawa ɗum ko moye jangi nasti luumo bindi mum nafay ɗum ɗo ɗona defte derraɓe jangi nasti luumo bindi muɗum nafay ɗum ashabu rasulillah en nanɓe Abou Hurayra wi koni kanko oɗo hunde hadiseji ɗo ngam kanko kam kuugal ma ko na silgono o wala sar silgo o wala gese bo ga o laakuɗo e ɗume huwanno o wi oɗon no huwana Ousmane wa'ake mo ton ɗo bana dabbawa ɗo fooɗanga woodi debbo goɗɗo bo Ibnatu Ghazawan inde muɗum kañum man bo ɗo yaha huwana ɗum kuuɗe ha saare o wana ɗum kuuɗe ha ngesa Ousmane bo ɗo huwana ɗum kuuɗe eftana ɗum dongle yarana ɗum ɓe joɓamo to ɓe joɓimo wala kuugal fayin o wi enoyi muhajirunen bo pillaki 5,000 bamaɗo o wi muhajirunen ñallan luumo ɓe ñalla ha luumo ɓe kowa kuuje ha filoɓe ɓe jaha ɓe sippa ɓe gartira ɓe dokka ɓe joɓa ɗo kuugal muhajirunen to wakkati julgo waɗi bo ɓe darna filo ɓe jaha ɓe juula ɓawo rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓaawo subaɓe jooɗo ɓe annabijo ɓe nana darseje jemma to waɗi ɓe jooɗo ɓe annabijo ɓe nana darseje ñalowma bo ɓe ndilla kanjum ɓe pilli hadiseji seɗɗa
بميداي ما فوق بوتيك دماء كم جل في سبيل الله كم يا مشايخ لم يذهبوا إلى هذا إنما بنيلا كل ما به أبو هريرة بيكوهادي بفي الله وجرب عمله شكله شغلتهم الصفقة بالسوق الصفقة دو درابة أدو يا وانغرا قدروا ماري بوتيك بيا مواني نشورة التليفون يلو غورو سابو غورو نغاس من كم ولا شيء أما وجي قدروا جامي أمجل هم يامي صورة نيجل ويا صورة نمجل بورو نغاس ويا ورتندا بورو ما نغاس boro mano gasto yamo ndami oktima bordi di dom saake manga huwaniyam banni sahabu na nabi jo kuwano de rabi amashaya nder mabbe abdurrahman ibn awf gam de be gardo be ngala cede jabtama jalaji jabtama ha makka abdurrahman ibn awf inde o yeyi o hoti be nokkimo yalli yenu go wartrani goddo nokkimo jobari jango bo huwani goddo fere fabi jango bo huwani goddo fere o wi cede je o hebi do yo fe ikuje kanko bo o do sippa ha o yeyi yeso annabi jo wi annabi jo mi ti'an awodi cede go wotte tego nde o tawi o timmini annabi jo mo wad walima do asli wad go walima awlin wala bisha be cede go sodi idan muhajirune do cugli be lumo jamu ni kam dunya be cuglan na dara kambe be jodaki ba abu huraira be annabi jo e pilli hadise ji ujine joydo mana man kambe don der dunya na wa inna lana lil akhirati wal ula dunya de wode kam dunya haram sippo go giya haram nyam goriba haram hu go ababe giya la shakka haram hu go ababe riba la shakka haram soru go gaduru haram soru go chango haram zamba go goddo asilu haram ko dum hunde man dum telephone ni a zamba ke goddo ngel wode a sore mo gol coggu bo bongel a zamba ke mo ko hunde man de la taki de harama zati mare de la taki de harama ayni mare walla qoti be goddo a zamba ke dum walla jabi nyamande ayo bay hadi kullu ad-dunya haram amma goddo wiyata kuje fu haram filu haram jangirde to sugle goddadi goddo hugo fi sabilillah ya hay haram idan donala wal abu musa al-ash'ari wa ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam derabe o wiyen zahid fitini do dunya fitinare dunya do ngada dunya jungo ma tangala dunya berde ma do woni fitina ke dunya kam dole sai ta faru sa ta fay dunya ka wala no der dunya a bangi ya dani a ta fay dunya no gonata a fewan a nyamande a zamboto ngam ta temta ko Allah ni mambiya e to ate bi halal asula nake kugal ma ayni kugal ma bo na kugal ma da luttan Allah bi ayma atta kugal ma fa dalila kugal Allah wala kugal Allah jalla bima kugal Allah kam jul suma zakku yijwa do wala to a jangulo a pamno dina bo wasi ndida da men ko de bawde mala juma je bo do khutba en medda taw go lewru khutba wada a wuro julbe na wala wazuji don kaset jido tankiti defte do tankiti be français be anglais be kuje pat dina la tendo tankiti ange na be bada man deraba kakkilanen ma ko nafata en yo kanjum abu musa al-ashari o fitina ke zahido banawi go o ke fata haram ke jon fitini yo ngam modi be men be derabe ko moy joto o faamay hadith e annabi do o wi dunya do duna fata o wurta ke no kanko wardi julude tan o te fata dunya kanko o yidi bango o yidi bo mara bikkon o yidi bo nyama an ka accena la bango sam nyam go yarda go don nyama yara nyawdo borno dum la dum hen bi adamajo idan bi adamajo lati do bido seran dunya bila asbab o yida warto pitini do ha dina la tendo modi be bito hakile kanko kam lo tambilata go ko tambilata ko kam o bada to akefera ko ngam huwa kugal kafirin مكوغ الكافرين بودرابه إما هو كوغل قال يتنتا كفر أكبر ولا هو كوغل جارن قال جدد هيفر بقوته ولا هو كوغل نافكين توبو نفس الكفر مدلون فمبتك كرف أصغر شرك أصغر أدل إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ثورة أو كيران ديفوار ريسبكتاي النبي جوي لا فرق بدك لا تاغو كفرك إذن قد فيتنو الدنيا رو تا ولا الدنيا برني ماكو ولا الدنيا جوري ماكو نمي جوري رو شيء كم مليون رهي تامو مليون سبو يا تامو فقروا تفنون يطلب ما في إشكال ما دام حلال ويصرفه في سبيل الله ويبن بيولي تكم ويبن جلور ده ولي تنبي بآدمين ويبرن نمي جنة الله نعم عثمان يبري الجنة بجولة من عثمان ولا نجود نوان نبي دياري كونو يند من نبي جاتانو كونو اوكي جيلل وجنير ديمدو دي كوجه دومولو سنا بجولي غالتو يبرن نم بجول غدنا
juula wurto ko heɓan geloɗe ujunere na heɓan mbar jarno gasde jeɗɗi kam indallah jalla jalalu ngam woodi je juulay bo heɓi geloɗe ujunere kam gal heerawol heɓgo geloɗe ujunere kam na gal lawol julgo Allah waɗi ɗum kanjum kam Allah tiggan ɗum asbab khassa amma juulen cuumoɗen ngam Allah barkiɗinena en dunya man ɗo laato a juuɗe men ta laato a ɓernde meɗen yo kanjum derraɓe to goɗɗo on o fiitinaki no hani o fiitinoɗo ɓernde maako man ma wartana junngo maako ɓernde man ɗo hakkille nde warta junngo mais nde wartata junngo derraɓe ngam ɓernde man ɗo nde miilata ko galla o sottinan nde Allah sendo yiɗi o wora nde Allah yiɗa nde laatata ko yangdoru ila qulubikum ba mbinoɗen naane annabijo sahabo en nani ha sujudere ɗo hidde ko silminato o ɓantake ɓawa sujudere o wiya ya Allah mi moltake ma ñamande ya Allah mi moltake ma haala ñamande ya Allah mi molta annabi o tumtoroto ɗum ɓaawo hidde ko silmina kam pat kalimaji man o wiyata Allah mi moltake ma sabab je watta mi waɗa zunuba Allah mi moltake ma haala ñamande ɓe sabab yettintami jaɓa ñamande annabijo hulan lafere na hulata goɗo jaɓi ñamande kana wala idan ha ɗo annabi sa sallam wiɓe ko waɗi moltotomi banniɗo ngam goɗɗo to jaɓi ñamande o wi'an o fewan to o defayi dabare o yoɓrande o hokkan alkawal o respectata nasti nder sifaji nafike na naften ida haddasa kadaba wa ida tumina khana wa ida wa'ada khadar kuje man faɗɗe ngaran hokka alkawal o fistira ɓe dokka mo amana da jooɗo ɗo huuru hidde ko o ñamda ɗum pat o wiya goɗɗo haala o fewa goɗɗo ɗume waɗi yaarimo ha toon fuu ngam ɗume ngam mbi adamajo heɓtawi a joƴinta ɓernde majum man yoɗo derraɓe Abou Moussa al-Ash'ari o laatake no banni fiitinare maako nde o fiitinino ha dow dunya derraɓe Abou Moussa al-Ash'ari o maayi hitande 44 sana arrabia wal arba'in min hijrati rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o maayi ha lesdi Kuufa wari ha riwaji goɗɗi feere bo ma hitande 41 ha riwaji goɗɗi feere hitande 42 amse annahu o maayi fi khilafati muawiyata bne abi sufyan radiallahu an ashabi rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗume o wiyani en ha hadisol ngollo derraɓe Abou Moussa al-Ash'ari ɓaawo en nani sira maako to goɗɗo nani sira sahaba en nabijo bo haɓa yaktagoɓe derɗiraɓe haɓa huugo koɓe kuwi o wi derraɓe su'ila rasulullah annabijo ƴamama goɗɗo ƴami su'ila rasul yani sa'ala rajulun rasulallah goɗɗo ƴami annabijo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ƴamol saban wari ha riwayaji goɗɗi feere inde goɗɗo man ibnu damra albahili nder leñol albahili o amse ɗum goɗɗo nder sahaabo en ƴami annabijo ɗume o ƴami annabijo bo o ƴami annabijo ani rajuli yuqatilu shaja'atan goɗɗo on o wurto o dilla jihad habbo laawol Allah celle wala ko wurtintamo ha o haɓa bo sina ngam oɗon nufi nder ɓernde maako ngam ha ɓe mbiya o cuusɗo ngam cuusdamku maako ɓe soyde hulgo ɗo to en mbi goɗɗo hulata ha toy soyde hulgo maako wangata na sey haɓre soyde hulgo wangana tefgo seede na ñamgora on gada soyde hulgo kama haɓre yimɓe pan doggi o doggay yimɓe oɗo haɓa mbari goɗɗo goto kanko yimɓe temere o mbari ɗo ɓe mbiya goɗɗo an o cuusɗo o hulata rajulun miqdam suja o ƴami annabijo wi goɗɗo anniya ma ko laato oɗo haɓa dalila banni wa yuqatilu goɗɗo feere bo hamiyatan o haɓa ngam jingango leñol maako walla geɓel maako ngam ŋaafango kote maako ɓe geɓel maako ɓe leñol maako wa yuqatilu riya'an walla bo goɗɗo o haɓa ngam ha yimɓe mbiya o yehi o haɓi o jaaɗo konu man o warti ha yimɓe manamo o haɓa dalila tasmi'u nnas assum'a o nanna ɓiɓɓe adama en wa man samma'a samma allahu be kanjum derraɓe o ƴami annabijo waɗɗe kuuje tati ɗo kam oɗo haɓi ngam haɓe mbiya o woodi sembe oɗo bo haɓi ngam wallugo leñol maako oɗo bo haɓi ngam ha o lardo yimɓe ha yimɓe manramo ɓe yaago haɓa fi sabilillah yaha jihad ayu dhalika fi sabilillah moyjo nder maɓɓe ɗo kuugal je huwiɗo Allah jaɓan ngal ɓernde man nde lamde fi sabilillah huuri ɗum ndera e modiɓɓe men mbiya ɗo sahabojo annabijo ɗo o ƴami annabijo kuugal daga huwaygal daga o yahay jihad o ƴami annabijo ngam kuuje je o ƴami ɗo pat ɗe garana ɓernde goɗɗo cusdam ha ɓe mane
wari a riwayaji hadis man bo inda saban hadis man gol wurtinama fi Abu Dawud an-Nasa'i fi Tirmidhi non fi al-Bukhari wa Muslim wari a riwayaji goɗɗi feere bo kuuje ɗiɗi ɓesdi ado kuuje tati yuqatilu talaban lil maghnam o yaha o haɓa ngama o heɓa ndaalagu anniyaman yaarimo haɓre timmi o moftatede o wartida walla o heɓa maccuɓe walla o heɓa maraɓe o wartida wari a riwaya gotka feere bo goɗɗo man o haɓa gadaban ngam ɓernugo bo ɓay ko hutinirgo sentiment na ngam Allah cenɗo haɓi ngam ɓernango wuro maako ngam ɓernugo ɓe kippake wuro maako ngam ɓernugo ɓe kippake zurriya ma ngam ɓernugo ɓe kippake leñol maako ngam ɓernugo mas'ala ɓernugo man dalla dunya o ɓernugo wari a riwaya feere bo qatala li yura'i ɗo bo nandi ɓe riya an idan kuuje ɗo derraɓe o ƴami annabijo daga o yahi konu ha o heɓa o faama noyi woni to o waɗini kam mana man anniya maako laaɓi ngam Allah e noyi to o waɗi bo ɓaygo kuuje an ɗe bonnan anniya maako ha ɗo modiɓɓe men mbi derraɓe sahaba en annabijo ɗo ɓe kuwata kugal te ɓe ƴama annabijo ɓe kuwata ɓaawo ɓe ƴamata ɓaawo to ɓe kuwi kanjum modiɓɓe men mbi ɓi adama hani hakkila ta o arta huwo fuɗɗa hugo kugal fati allahma seeɗo kugal hiɗorake mo noon wanda o waɗi kugal ɓawaman o yaawi o ƴami ɗoɗo dela e modiɓɓe mbi wala keɓanɗo ɗum sey tabitanɗo dow sunna tabitanɗo dow biɗa ka heɓata ɗum ngam kanko kam o arta huwa ko e mbimo woɗay bo tefa dalila je heɓgo ɗum wooɗa to ɗaɓɓito heɓay dalila bo wiya wanena wiyay ɗum woɗay wanena ɗo wurto be amin wanena ɗo waɗa hunde majum man ɓaawo huwi o fuɗɗata ƴamgo kiita man wakkati a huwangal bo o anda kiita man innama zannuji maako noon o tokkoto ngam ɗum waɗi nga o janggay o anda kiita Allah cenno on ka o yimɓe ɗo ko o tokkake oɗo huwa tan yo sahaba en huwata banni ɗona hayatu sahaba hada laysa hayatu ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam genama sahabu nabi kam ɓe arta ɓe ƴama ɓaawo man ɓe kuwa kanjum oɗo ƴami annabijo ha heɓa o faama gal toyi laawol lamgol woni o tokko laawol lamgol no annabijo meɗen jaabi annabijo men wi man qatala litakuna kalimatu llahi hiya al ulia fa huwa fi sabilillah muttafaqun alayh ko moyejo haɗi ngam kalima Allah teniɗo towa ngam diina Allah cenɗo ko annabijo wolwi Allah cenɗo jippini deftere kalimaji muɗum Allah wi nda diina mum no wonata annabijo wi nda diina mum no wonata yimɓe toñake annabijo kadi mo sankitirgo diina yimɓe kadi annabijo meɗen yen go ha Makka kadi mo ɗuufago Allah cenɗo momi dunganima habbe maɓɓe wa qatilu fi sabilillah alladina yuqatilunakum wala tatadu inna Allah la yuhibbu almutadin kaɓe onon kam anniya ngam Allah ɓe ɓen haɓanɓe ɓe moɗon dow anniyaji maɓɓe ɗi ɓe kaɓata ngam bid'a maɓɓe ngam shirku maɓɓe ngam mara ngam laamu goɗɗo man annabijo an kam hab ngam Allah teniɗo kaɓata ngam Allah on wima kaɓa wakkati o wiyayi kaɓa bo haɓay na ngam ma kaɓata na nga annabijo na ngam nafsu annabijo na nga haɓe mbiye idan man qatala litakuna kalimatullahi al ulia fa huwa fi sabilillah kanko man ɗo oɗon ha ɗatal Allah cenɗo gonɗo dow ɗatal Allah cenɗo bo herɗinani Allah cenɗo dewal idan derraɓe hadisewol ɗo bo ɗum hadisewol teddugol jamum ngam annabijo meɗen hooti misal gotel waddugol ngol imam Nawawi waddugol haɗo ɗo ngam ha o holla en misal to en ɗo ciftora janngude en innamal amalu binniyat ande kuuɗe fuu ɓe anniya ni kam dilluɗo jiyata ha ɓoya bo anniya Allah larata na kuugal maako na je o haɓi o mbari ɓe mbarimo na kanjum Allah larata anniya maako ɗo ngam Allah o yehi jihadna walla na ngam Allah kanjum Allah cenɗo artata largo kanjum derraɓe annabijo meɗen ha konu nder konu Uhud sahaba en ngari mbimo woodi goɗɗo ɗon wallahi oɗo haɓa jamum ɗiɗal o mari jamum annabijo huwa finnar ɓe lori mbi annabijo huwa finnar ɓe lori ɓe mbi bani annabijo huwa finnar saya ɓe ɗon giya bo ko watta oɗon nder yimɓe ɓurdanɗe darago faddano islam bara oɗon nder yimɓe mbarɓe ɓurnal yimɓe woɓɓe ma ɓaawo ma ko daroto ha keɓa kisa ngam o woodi dabare anndugo haɓre annabijo mi wi on oɗon nder yimɓe noon Allah wiya deraɓe yimɓe feere ngari mbi annabijo wane mo min mbiyannogo min gi ko waɗi yeeso amen ɗume waɗi yeeso maɓɓe kefeero ɓanti kaafayi nde tappimo o nawnere man ɗo'ila iyam o waway muygo derraɓe o mbarki o yaari waji goɗɗe feere o jooɗi dow kaafayi maako ki nasti ko wurti ha dow hoore maako mbarki
فهو في النار قتل نفسه ولا تتاكو خالدا كم لكنه هو يكوغ الجارا قال إلى نار جهنم نون النبي جو ثبتني بدرابه وبنجي يكونوا من در منافقون اندو بلوكبا جو النبي جو بنون در يته ngam dum nga anniyaji mabbe la bay je jaribe man yo kanjum derrabe haado ko hadithol gollo bana annabi jo waddani na hadithol ranon faman kana hijratuhu misal hijra haado ko misal jihad fi sabilillah dan wadi annabi joddi misal jihad ngam jihad annabi jowi fi hadith akhrajahu abu daud wa tirmidhi hadith hasan sahih tirmidhi mufillingol bo muad ibn jabal o jami annabi jo mas'ala jur wa man annabi jowi ma ilami wi hore fi buna النبي جمع رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله يريري أوكري هانجيلو بدوكو برا توغو رونا هورنجيلو با توكري دو برا توغو توكري نجيتا دايرو توكري دو ربا جهاد هوري بو ربنا توحيد كوستي بجولي بو ربنا جولغو to atai hore ngelo bayedan na to tawid wala kam gedan wala to atai kosngal godar ngelo bayedan na yadada yedan bi tabiat alhal goddo to kosngal mu wala yedan na yadata yedan bi tabiat atai hore mu yedan na yadata bi tabiat alhal idan tawhid kam rasul amr tafi jirro wa amudu salangam dume jula do darita wata jula do jodi hatta wil ka wala mi wawata hashirbu ga wala mi wawata wallahi mi habja munya bo wallahi mi wawa semi ya bude non semi ballo se godan yara sedda non yata daga ta ko tawhid kam sunna be tawhid shirku be bid'a kam sai achanon gam wa kullu bid'atin dalal shirku bo inna la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yo yere jukre jihad fi sabilillah annabi sallallahu alaihi wasallam inde be jowni on yago jihad fu tabiya da masalo yago jihad annabi jowni sabon be jihad be je baworon bo sabon jowni be je jihad derabe to nani jihad do na banabi go biya da majo sai wada jihad do wodi sababuji mun gada sai je ko wada wodi jowno to do jihad bo sai lamdo julbe yono to jihad goddo individu jonata ko jihad bana hijjuro goɗɗo individu proclamata hijju o yaano hijjoya kam amma woodi ardiɓe hijju ni noon ummo wala visa wala passeport yaw hijja noon neɗɗo laru goɗɗo hanno te masina to walojo kam baɓe mbi kam la nadri afana llahu azza wa jal wa adana min ashirki walbida saban nderaɓe kam goɗɗo yewti hen masala wal man mbowi nder karamaji yimɓe maɓɓe allah cenɗo handoyam hando en fou o yo mari haaji yaago moftorde ha wuuro feere o kam alaman ɓuuray duuɓi sappo wattama ko alaman waɗi ha lesdi nder lesɗe kedduɗe ɓe men yewtuɗo ka bo ɗon kaydul haya mo o yewtani bo ɗon ala kaydul haya amma to tawhid wala ɓerɗe mbatan no yowi derraɓe o winda passeport mako amma o heɓay visa yaago wuuro majum man moftorde man bo ɓadake ngam moftorde man to goɗɗo yahayɗo muskila ha kuugal maɓɓe man haɗon deraɓe kanka o jogi passeport mako o yehi aéroport soodi billet ɓe maɓɓiti passeport ɓe daari ɓe maɓɓe dokkimo o nafti avion o jippi avion man o yehi wuuro man o waɗi balle ɗuɗɗe o ummi wuuro man o yehi wuuro feere waɗi balle ɗuɗɗe kadi bo wala visa noon o yehi aéroport yimɓe man ɗon daara noon ɓe maɓɓi ɓe dokkitimo o nafti avion fayinta bo warti ɓe mbi o waɗi tawajju nder karamaji o heeɓi ɓe mbi ɓe gewti ɗum ha musakarat ha toyi ha kuuje dokkanɗe ɓi adama ko hunde waɗata ko bo an kam hokkititima Allah noon a filay noon mbiya heɓancede hokkititima Allah noon hakaza dokkita fima Allah walla bo juula dareniɗi a juuli dareniɗi Allah cenɗo hokkide kala ko ɗume fof ɗo derraɓe masalawol gewtagol andagol Allah cenɗo hando ummatoje julɓe yo kañum derraɓe mbiɗen jiyaɗo goɗɗo ummata ko nder julɓe noon o wiya o mari kaaɗo walla o wiya o fettinoye babal kaaɗo rewata Allah o wiya o waɗi jihad ɗo bo lam yafal jihad innama faala al jihad ila nnar waɗi jihad jiyago yiite ngam jihad laamiɗo ardiɗo be modiɓɓe anduɓe arrasikhuna fil ilm ngam saabu no nabijo derraɓe Umar wara wiya nabijo nayi min gon dow gongana kaɓen maɓɓe ɗe nabijo wimo kay Allah umratam si annabijo on wiyata goɗɗo kam no mardi cusnan pat waɗata yo rontuɗo annabijo a ardangal lamɓe bo kamɓe ɓen gatta
ɓe ngaɗi alhamdulillah to ɓe ngaɗay wala kon dow maɗa yo hidde ko ɗum waɗa bo sey sabab man waɗa julgo kam sey juulen nde weeti fuu amma jiyat ka woodi asbab to ñangeji ngaɗi ɓe kaɗima julgo ɓe jabti bana ɓe ngaɗi annabijo ɓe gaɗɓema ɗum na ɓe ngaɗayma wala ko won dow maɗa ndewa allah tenɗo alhamdulillah hannde e ɗon ha zaman hurriya liberté dinaji ko mo rewa allah no yiɗi alhamdulillah o parle ha gure feere o deraɓe a fotay cettinaɓe o parle ha gure feere kaɗan julgo ma gure feere ɗon lutti ha jotta seɗɗa ɓe kaɗan ɓe ɓilla julɓe amma lesdi men nonoy gonen deraɓe ɗum nder hinnaye en ɗon nder teddungal en yimɓe wuro idan haani laatoɗen en yimɓe aynanɓe jaam lesdi meɗen en yimɓe aynanɓe alagaji meɗen ɓe diina meɗen laati feere feere allah tenno wi la yanhakum llahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin allah haɗata on yendugo gendal bongal ɓe ɓen ɓe kaɓay ɓe moon gurtinayi wona talaje moɗon mbo'ina noon ɓe laatino noon asili en ɓe maɓɓe mi waɗi gatu am julde ɗo mi hokka goɗɗo gonɗo dow dina mission ma foti miɗon mari goɗɗo ha saare ɗo huwanayam boyjo am masalan somi holtima holtinamo julde la yanhakumullah an alladina lam yuqatilukum fi ddin ngam mi seyake ñande man o waran kanko bo mi hokkamo ɓorno mi hokkamo gato mi hokkamo ñamdu hada yuhibbu l'islam silama yiɗi kuuje bandiraɓe ngam ɓe sankitan wonko gikkuji silama banni lesɗe ɗuɗɗe jamum nastiri islam ha ummatoje kañum derraɓe sunna annabijo mouhammad sallam banni woni ha masala ko larani jihad derraɓe asma bintu abibacre siddiq o yeeya aicha o wi aicha min kam dadam wari dadam man bo kefeero o wari o yillake yam o ummi daga makka o wari madina dada man kefeero ɗo dow dina Quraysh oɗon mari ufuru mako bo dada to yana ɓinguel dagam biriji dagam ɗume endam dada walillahi alhamdu wal minna o yetti o wimo nda ɓinguel am mi waddanima dada am silmule dada e kay mi silmata ana ala dini Quraysh ha o jaɓago o hultori o yeehi annabijo wi annabijo nda dada waddani am noyi allah jippini aya jaabi la yanhakumullah an alladina lam yuqatilukum jab ñaam an ɓe hokkumo o ñaama idan banni hani nguuren ha lesdi men ɗo derraɓe hani kakkilanen rayuji kalluɗi bonnanɗi dina allah sen ɗo tedduɗo ɓaŋiɗo silama ɗo allah wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin ha laatoɗon en hinnaye to mi yehi mi fettinoye babal goɗɗo rewata allah mi yehi mi mbaroye goɗɗo mi hinnaye na walla mi yangada ana adab malla bo mi nangi goɗɗo o taji ha wuuro goɗɗo man ɗo dinamin feere feere mi nangimo ngam na dinamin gotel mi waɗi jihad mi waɗi hinnayna walla waɗi yangada annabijo ko moye jo mbari goɗɗo laatiɗo nder diina to nasara to yahuda to majusa o nasti lesdi julɓe ɓe dugayere ardiɗo julɓe ɓe visa silu waddimo walla bo diplomatie waddimo walla janguirde waddimo ko moye mbarimo ha lesdi man annabijo ana hasmuhu yawma alqiyama min jokkirta babal goɗɗo mbiya ko kam goɗɗo man yawma alqiyama هكذا قال رسولنا صلى الله عليه وسلم سلام وريها مرابي بعد من درابه سلام وريها ولا قطبتنا من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر لا إكراه في الدين ولا دول قتنا سنها دو دينا درابه عندي مسألة جهاد تو جهاد ودي goɗɗo wiyata jotta kam min kam mi yeeni mi waɗay jihad ni kam mi nastan yite a geɗɗo a yahi hijju bo a nastuɗo yitena ana sayite hijjuna bawɗo hijjata woodi ko watta hijde ko hijju waɗa jotta bo to ñaw waɗi a saudi en jata hijju sarɗiji ɓesdoto mais ɓayɗo ɗon ɓe mbiyen goɗɗo maɗo duuɓi capanɗe ɗiyata hijju capanɗe goyat ngam ɗume ngam woodi ko haɗata hijju majum man allah yangitan mon allah yangitanmo yama saher idan silama ɗo hani zamanuji fitinaji ɗo ɗaɓɓiten modiɓɓe meɗen ɗaɓɓiten ulama u sunna ulama u salafu saleh faamen ƴamen ɗe dede laɓɗum no keɓren ndewren allah tenɗo tedduɗo ɓaŋiɗo ɗeraɓe ɗo dede ko mbaweteni ko bihtisar ko larani masailul jihad hadise ol ragarewol ngol jangueten hannde bi idnillah azza wa jal kangol bo qala al imamu nawawi wa an abi bakrata nufay ibn al haris الثقفي رضي الله عنه حديث من قل جبا ما أصابه النبي بيته أبو بكر عند أبو بكر من بو نفيع بن الحارث نفيع بن الحارث ابن كلدة ابن عمرو من بني ثقيف در لنيو البيته نقول لنيو ثقيف هايم بلد طائف در رابي كانكم من ملء يوتينا حديثه والأصل ما كنوا نصر الإسلام
annabi jo meɗen yehi lesdi taif en peccinta boliɗe ngam en gewtan do mana darsere meɗen warande ha sira no annabi jo maɓɓitiri taif en ɗonno ɗo masalawol man annabi jo nde yehi ɗo derraɓe o faddi wuro man 2 semaines ha riwayaji goɗɗi feere bo lewru nastata wurtata ko ɓe goodi ko ɓe ñaama engnango ha nder wuro man kaɓe goto sembe ha leñol man en mbiɓe annabi jo heeɓi ha konu man ɗo tan derraɓe geeloɗi 19 la cakka ɓe goɗi cawɗi baali 50 amwal fa'ida yimɓe nangaɓe 6 la cakka ɗum yimɓe marɓe ummatore ɗunde maddal basar kanjum ne annabijo fadde ɓe ɗo derraɓe annabijo meɗen hutuniri kuuje ɗuɗɗe en tan mi limtugo ɗe annabijo hutiniri nder balmiɗo fidgo ɓe ka'e bo kuɓɓoje yiite annabijo hutiniri ba cartus mbiyeten ɗo annabijo kutiniri ɗo cartus annabijo kutiniri ɗo char de guerre amma en tan mi fassalnago masalaji man ha dartere man bi idnillah jalla jalalu l'essentiel ha dartere men ɗo derraɓe woodi ngesa feere makka ngesa man ɗo maccuɓe 30 gelle ɗon no ayna ngesa man annabi o fiɗi babe man nde o fiɗi babe man ɗo derraɓe annabi o ƴowni goɗɗo marɗo sawtu microphone wala zamana to ɗon bo wutiniran ko moye wi microphone bid'a fa huwa jahilun bil islam jahilun bi sunnati rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam banni derraɓe dina meɗen ngam ɗume ngam yimɓe ɗon mbiya yo goɗɗo wiya to a wini woɗe kana microphone bid'a moto na bid'a ni na bid'a o yiɗa o jillidira kuje fof jemma warta nangue gorko warta debbo warta gorko la yumkin hada ya mashayikh لابد أن والفرقان يفرق الله بين الحق والباطل microphone ɗo annabi sa sallam wi ɗaɓɓitani am goɗɗo sawtu mum towɗo en mbiɓe aɗo derraɓe goɗɗo settini nani settinago jemma nde o wari o wi annabi jo mum noon Allah wi o wi annabi jo mi yaɗem settina annabi jo mi ya ƴonanam bilal ngam bilal ɓurete towgo sawtu ni kam to microphone ɗon kan annabi jo hokkannomo andal yeehi yeeso ngam jotta mota ɗon aran bo ngeelo wawi warno to mota ɗon bo wa'otono hakada fatabiru ya kuuje dunya kam en mbiyay jullo a julurde microphone ma mbar jaari ɓuran banni ɓe mbina ɗerare julurde to ne ɗon mari microphone mbar jaari ɓuranamare ja wala o parle na mo wiyata banni wala ala mbar jaari a masala man ya mashayikh mbar jaari sendata ko a julgo julurde marde o parle ɓe nde wala o parle marde tapi ɓe nde Allah larata ajsamikum wa suwarikum yanduru ila qulubikum wa amalikum ya mashayikh no kañum nderaɓe keɓtenta yimɓe carga en yimɓe ɗo ponda bid'a ɓe kuuje bani e mbiyana ɗum boɗɗum bid'a bo wala boɗɗum innama bid'a kam fou kullu bid'atin hadis sahih an rasulillah sallllahu alayhi ko moye wi en woodi bid'a je boɗo waddana en dalil o wala dalil bo ila yawme al qiyama o ɗon mari hawa derraɓe aboubacra annabi sa sallam wiɓe yo ƴowniɗo yehi ƴowni wiɓe annabijo wi mi wiya on ko moye jippi wari ha maako annabijo rimninimo rimna e mashayikh guerre ha annabijo haɓa ɓe marɓe maɓɓe ɓeya kam na ɗon mari ɓe duuɓi ɗon mactina ɓe annabijo bo nde wari wuro man jaali nokkuje goɗɗe feere woodi ha luttiɗo annabijo ƴowni maraɓe man fuu ko moye jo wari ha am wurti ha babal ngal acci abgoɓe am fa huwa horru li wajhillah annabijo wari ha wartira yimɓe maccuɓe na walla ha wartira yimɓe rimɓe ha wartira yimɓe rimɓe ha mashayikh kanjum wona aboubacre o wi min woni 3e diwgo mawol wara annabijo aboubacre as-Saqafi kuntu thalithu as-salata alladhina dhahabu ila rasulillah maccuɓe 50 e gello pan jeeyi annabijo nde ɓe jottiɗo derraɓe annabijo eɓe ko moye silmi fa wa horri wajhillah e mbi nashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan silama hokkitan goɗɗo ndimu muɗum keferako bo jabtan ndimu goɗɗo ko jabtayi ndimu wartirima maccuɗo bo wartirɗa maccuɗo galluwa to hakkilay ngam dunya ɗo ya sañjago fotina maccuɗo ba ɓoymaka amma to hakkilaya maccuɗo ɓe daɓare ɗo bo ɗum ɗo winda deftere ɗum ɗo anda derraɓe yo kanjum ha ɗo aboubacre man o wi o silmi o nasti islam wakkati man nde o nasti islam derraɓe o nasti islam hitande 7 ni kam o jooɗodi ɓe annabijo duuɓi noyi duuɓi ɗiɗi o fillani en hadiseji 250 260 hadis an rasulillah sallllahu alayhi wa sallam yimɓe ɗen janggiyamako bo derraɓe sahabu en ɗuɗɓe janggiyamako taabinen bo ɗuɗɓe nder taabinen janggiyamako alhasanu albasri wa mouhammadou ubnu sirin sahabu en mawɓe filliɓe hadiseji anditaɓe andal muɗumen ɓe a imma en gari janggiya muɗum aboubacre derraɓe kanko bo o wuuri duuɓi ɗuɗɗi jamu
ngeɗam ma ko maayi hitande 50 kanko man bo o maayi ha lesdi wiyetendi ngal jiha lesdi Kuufa toon o maayi kanko bo derraɓe ngam ɗume kanko bo laatake o préfet o sous préfet no a gure nder gure majum kanko bo noma ɗon saabu ne nabijo ɗo e patɓe mbi derraɓe yimɓe je gonno alu suffa ɗo je ngala ko ñaama kamɓe no ɓe mbi to a wari a laari min ɓaawa may go annabijo a hebtatani min pat min garti yimɓe géroɓe Aboubacra ɗo o wi ɓii ko debbo wi baaba an wakkati ɗon no huwa babal kaza ɗo salaire ma ko dinar 6,000 o wi lewru o jaɓatno wakkati ɗon no huwa babal majum ha to jaɓata min bayti mal minin gaddana goɗɗo ñamdu o yewɗo wurti fi sabilillah nda ñamdu lewa kay min giɗa ñamdu moɗo mini min defan ala laysa amal wa sahabi rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam hada sahabi yakud 6000 dinar 6,000 من بيتي مال المسلمين درابي حلال جورو حلال حرام بوجورو حرام الحلال بين والحرام بين وكان درابي نون بونندن ابو موسى نالد النبي جون نومي نومو ها يمن من او غوفرنر في سبيل وفي عدن ده النبي جو ماي بصاب النومي مو كوفا بها بصره هؤلاء هم اصحاب رسول الله اندل قال دينا دون اندل قال دنيا دون يكون دينا يكون دنيا دون فدنجي بتاكرون درابي كان عمر بن الخطاب درابي نن ما قصه عمر في كلمه في صدر واحد زود عمر جمر قرنا ولا نلانتاكو fajira bo to juuli ɓe ƴaman mo masala fukaraɓe ɗon hibde ko wurto janginan ñalowma bo dilla oɗon ha bureau mako o ñalla hugo kanko président rapport ji garta lettre ji garta o ñalla hugo ɓe nela ɓe ƴama kiita waɗi ha babal kaza no kiita no annabijo o yiito daraɓe ɓii ko debbo biyeteɗo Hafsa waɗimo baba na sey ciwtoɗa aɗona mbarete ɗanale ko ñalowma bo o wimo ya bunayya yabnati ya zawjatu rasulillah to mi ɗanake nangue mi wonnani ɓe ardimi to mi ɗanake jemma mi wonnani hoore am indallah jalla jalal hawlay hum ashabu rasulillah hawlay hum umaru lkhatab ɓeɗon dow lesdi wa dakhalu ljanna na goɗɗo mo o jotta oɗon dow lesdi o wiya o juuli o heeɓi mbar jaari wandama o keɓɗo mbar jaari en juuli sa en keeɓi mbar jaari no gasa jeɗɗi moyima en keeɓi mbar jaari man a toye jaala tawɗa en keeɓi mbar jaari man ɗo inde man deraɓe corruption morale sargugo jooɗi ɗo antaɓe murto julurde ma nasallah salama wal afiya Aboubacra Nufay ibn al-Haris kanko bo fillanina annabijo wi ida iltaqa almuslimani bi sayfayhima julɓe ɗiɗo to ɓe kawti goto fu ɗo jogi kaafa e muɗum ɓe ɗo kaɓa ida iltaqa almuslimani bi sayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnar annabijo wi mbarɗo ɓe mbaraɗo fu ɗon nder yiite nukta ya masaya mbarɗo ɓe mbaraɗo fu ɗon nder yiite ngam ɗume ɓe kawti ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo kaɓa goto maɓɓe bo pat ɗon habda ha mbara oya ha ɗon sahabojo man ɗo istaskalni ha o ƴama o laɓɓitinana en enen bo o wi qultu ya rasulallah ha yeeso qultu ya rasulallah ɗo point d' exclamation hakada ya masaya ni exclamation bana wigo hunde man ɗo kayetiɗo na ƴamol man kanjum man qultu ya rasulallah mbarɗo ɓe mbaraɗo fuu sayid hada alqatil oɗo ka o mbari mi faami oɗon nder yiite min bo mi faami nde o mbari ka o mbari nafsu o nastan yiite hada alqatil mbarɗo kam hujja man laaɓi oɗon nder yiite fama balu lmaktul enoyi mo ɓe mbari bo ya rasulallah o kam ɓe mbari mo eno haal mako kanko dan ɗo suwal o ƴami annabijo qala annabijo wimo innahu kana harisan ala qatli sahibihi kanko mbaraɗo ɗo o laatake oɗon no eela mbarɗomo majum man to heɓnono o mbaran hawdera e modiɓɓe men mbi o huway kuugal ɓe junngo kanga o mbaray amma huwi kuugal ɓe ɓernde taynorago ɓernde ma ko taynorake to heɓino o mbarda oɗo o mbardan o woyi kaafayi bo ɗo haɓa taynorago ɓernde ɓe huugo kuugal amma o yottaki a magal kanjum man ɗiɗor jum ɗum hawti innama al amalu biniyat hada babu niyat idan ɗo deraɓe annabi sa sallam wi maktul be qatil fu fi nnar muttafaqun alayhi rawahu al-bukhari wa muslim deraɓe mbargo hoore ɗum hunde hulnide jamma dina silama annabi sa sallam wiya hadise hol cahingol la zawalu dunya bi asriha dunya ɗon ndu pat maɗo ndu timma
أيسر عند الله قرآن hoyango ha jawmirawo be soyde hulnago ha kugal ngal kuɗon min an yuktala mru'un muslim ɓe mbara goɗɗo goto culɗo annabijo sa sallam ndikka duniya timma paɗa Allah ngam goɗɗo mbaraɗo ɗo woodi ima Allah cenno tadiroɗanni idan mbar hoore derraɓe ɗum hunde hulnide jamo kanjum Allah cenno wi komojo mbari hoore waman yaktul mu'minan mutaammidan فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا أليما درا بين ركاد هذا إن جد شرهم وجدها مبرغرو مبرارو ونستنيته هو دين بفرق والنبي صلى الله عليه وسلم كوب مبري بين استزايته بين سنة الجنة حديث وري قد وري يمي النبي جو قد وري النبي جو إنه يتو قد فسك يم ويمي يوكلوا جوديم goɗɗo wiyam simi hokka ɗum jawdiyam haɗo dirraɓe annabi joyi mo ta hokkumo la tuɗi ɗo annabi jaabi goɗɗo ma la tuɗi ta hokkumo o wi wa in qatalani eni to yo haɓan mbiyama o jabta annabi joyi fa qatilu habbe mako tayin fa in qatalani enen to mbariyam annabi sa sallam wimo fa anta shahid a ceediɗo a nder aljanna e wa in qataltu eni to mi anda mi mbarimo bo annabi joyi fa huwa fi nnar idan hadiseji ɗo en tammi sarugo ɗi hawtadi ɓe ngollo ngam annabi jo wiya hadise tawiɗi goɗɗi bo ko moye ɓe mbari ɗum ga e jawdi mum ko moye ɓe mbari ɗum ga e yimɓe mum debbo mum ɓikkon muɗum oɗo faddanoɓe ko moye jo ɓe mbari ga e neɗɗaku muɗum annabi jo fawa shahid ga e jawdi muɗum fawa shahid noyi hadiseji man ɗi kawtirta ɓe hadise ol ngollo mbargo jeetoye marata hakke mbargo jeetoye bo marata hakke ɗerraɓe hadiseji annabijo ɗi pat maji ɗi jaadan ngam ɗum boliɗe ummide daga jawmirawo meɗen tedduɗo ɓaŋiɗo Allah cenno famnu en darseje meɗen Allah cenno waɗɗen en nder yimɓe tokkotoɓe sunnatu rasulillah sallllahu alayhi wa alihi wa sallam derraɓe inchallah janngo bo en janngan darsere biidnillah janngo man laato akhir dars meɗen fi ramadan en ginno timmina ñalde jumare bo amma jumare man en ɗaɓɓitan lewru en maran barnamiji ha radio biidnillah jalla jalaluhu barnami en hoccan daga jamdi jeena ha yago midi jemma Allah temato juldari ko yimɓe taskoto kanjum biidnillah janngo en tammi darnugo durus men ha shahr ramadan en gaɗa récapitulation fa'idaji ɗi payditiɗen ha darseje meɗen ɗe jannguɗen man Allah cenno fondu en Allah cenno famnu en Allah cenno rentin en laabi bid'a Allah cenno rentin en tokkago ko fini tawi ko wala ɗo ɗatal rasulullah صلى الله عليه وآله وسلم اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا اللهم يا رب العالمين اجعلنا من عتقائك من النار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم يا قوي يا عزيز اللهم يا ذا العرش المجيد اللهم يا فعالا لما تريد اللهم يا خالق السماوات والأرض انصرنا على من ظلمنا انصرنا على من ظلمنا اللهم اجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا اللهم من أراد الإسلام وأراد سنة رسولك محمد صلى الله عليه وسلم بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده تدميره يا رب العالمين واجعله عبرة للمعتبرين برحمتك يا أرحم الراحمين هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد خير الخليقة قدوتي أنا مسلم والمسلمون في كل أرض إخوتي أنا مسلم وحلاوة الإيمان سر سعادتي وشريعة التوحيد والقرآن أصل عقيدتي أنا مسلم وحلاوة الإيمان سر سعادتي وشريعة التوحيد والقرآن أصل عقيدتي.